So wonaani ka naafi, ko kaaldumi ma ndesu ma to mbimi ko suuji ma ɗi. Est-ce que aɗa jogii droit yaade haaloya ɗum gorko o? Ka seyɗaane de. Ko mi naafi, kaalɗaa ko. Ami, sa haalin ko poɗɗa haalde, walla a jooɗi nde poɗɗa jooɗaade, ko kaalɗaa ko mi haalata ɗum. Parce que aan, ngarɗaa ko seerndude e taƴde, ka naafi aan Ami, pour aɗa naata cuuɗi, aɗa fonni ko bébé soodi matlaaji. Parce que tawi bébé ma soodi matlaaji tawde suudu ma. Ko kaalmi ko, ko poɗɗo haalde. An a won naafi. Hanki mi meeɗa addanaani baaba añ ma, naafi gaagal maaga, yi mornande ma seyɗaane nde de fof sikka maaro ka neddel moƴƴo. Accu wonde seyɗaane an. Tawi no ko naafi gaagal, baaba añirɗo yimɓe galle, o añma o hurma. Caggal nde naafike, ko an won naafi, an ɗo ngarɗa, seernde kaw e nuuɗu, jiiɗi baaba ko, ko mbiɗa, e ko woni e galle fof, ko bébé yam soodi, matla oɗo, ko bébé yam soodi. Tawi ko ɗum tan caggal nde baaba añirta neɗɗo, añama o hurma. Baaba noon, ko yiɗa kam, ko yiɗa kam tan, ɗum ko Allah anndi, woni ɗo ko. An kam ka naafi, ka coy, ka taƴo, ka ceerno fof nene ma. Eyi, sukko nde min mbiya ɗum. An kay naafi ko an ko cuusɗa haalde. Ko dow mbiya ɗo ɗum. Ko mbawmi haalande? Dajjanam. Ko mbawmi haalande? Mbaɗa haalande. Sa yiɗa haale, kaala, Mariama haalaya ɗum, a haalat jam. Kaala ko foti wonde, kaala ko rewi laawol. Minen ma en ngona goto. En jiida, en ceerti. Woto wiye a lowdema hoore ma. A nani? Kadi muɗon nde, min jiitan min gaccora. Ɓuri hoore ma ɓolde mbattane, katte presa anduna ko yo muur. Wona fiide hoore ɓole, fiye fannude yaha to ngannduɗaa wona debbo timmaani debbo. Aan a rema laawol, a feewaani, a feewtan hay konngol ma moƴƴata. Mbiyaa ɗo e. Konnguɗam peewaani, aan konngol ma ne peewaani. Min so konnguɗam peewaani. Aan konngol ma ne peewaani. Est-ce que min a meeɗi arde yam haala jaami? Mbaɗa wii wonana wonta noon. Aan a haali, a yaala yiye haalni ɗum gorko ma. So wona kaalɗa ko wona ko rewan laawol. Ko ma dartin ɗo haala ma mbiɗo haalaani. Ñakkude fulla. Ha janngo so wari sah mi dartin ma. Aɗa rewi ha ma tan. Debbo, eyi, bonnam debbo, eyi. Kumba ala fof ko hedde may. Ko won ma ndani? O fi ham hannde ala fof ko waɗani mi ɗo. Kumba? Ngari mbaɗa haalde mo ko pour lan mi yaha mi gorko makko waɗi nde suudu makko e. O jogi debbo o fi ham, eyi. La ilaha illallah. Kumba noon o hangama. Gila o ɓami memde. Ko hannde tigi o memi. Memde bebbo yam. Ha? Kumba, i, ko ŋaaɓi Kumba, ko ari Kumba? I kanko o hangi walla? Mbimi nda yiite ngadden ɗo ngari kam, eyi. Da. Eyi, eyi, ko woni heen ko? Ɗum ɗo ma njaha hôpital. Ñiiri o tatanno. Kono Kumba reeta. Neɗɗo waɗani neɗɗo. Ɗum ɗon noon, so Allah jaɓi, mami régler ɗum. Nde ɗo hare, ko haram min. So Nuuru ari, mami noddu Riño, mami noddu Baaba Riño, mami noddu mo Riño. Ɓe kaala e makko, ɗum ɗo haaɗa ɗo. Ndaar yi wutta mo, ndaar ɗum yi. Koro liɓani ma. La ilaha illa. Ɗum noon, so Allah jaɓi, mami régler ɗum. Kumba o kala ko wiya waɗi, min yeddata. Sabu, ay, Mariane no wayi raɓɓiɗde. Ay, no wayi raɓɓiɗde. Mawnata, wonande waɗi ɗum dani. Rento mo noon, rento mo. Woto duk, woto ƴettu, woto waɗa hay dara. Nde ɗo hare, ko haram min. So ari ɗo hannde, mami noddu Nuuru Riño, mi nodda mo Riño, mi nodda Baaba Riño. So tawi ɓe mbaawa haalde e makko, galle o feccee. O feccee haa laaɓa, gooto fof heɓa ngel muɗum. Mi haalni mo noon, ɗum noon. Mami haalde makko, so Allah jaɓi, jooni a yahat nder poftoɗa, mi soodan ma 400 kew ƴakka. Lorɗa haa ɓanndu ma laaɓa, ko borɗo ma. To ngonɗa aɗa manque he ƴiƴam, aɗa manque he ƴiƴam. So Allah jaɓi, mami régler ɗum. Ya, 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 ya nder, a nani? Ya nder, ya nder poftoɗa. Lorɗa ɓanndu ma ndu noon. A nani? Mami soodan 400 kew ƴakka. Haa Nuura so Allah jaɓi. So Nuura ari, ko min e muɗum. No ɗum anndani nden. Ƴeew Ndema e cuulal tan ene fiya tan, ene fiya. Haa Nuur ara, so Nuur ari hannde, kaaɗo haala ka régla, walla gallo feccee. Moni fof heɓa hiraande muɗum, yimɓe fof. Woni ɗum. Ngel Kumba, ngel, Allah, ngel sellaani, wallahi ngel sellaani. Ngel ko wiyatnoo ma ngel fof ko. Ko wiyatnoo ma ngel fof ko. Ɗum fof ni. Won caggal neɗɗo tan. Ene firndaani neɗɗo. Ene firndaani neɗɗo. Ha? Ndi ɗo leydi alaa fof alaa e muɗum. Ar jagga neɗɗo. Ɗum ɗo ma Nuur ara. Golle ɗen ndeke. An ko mbaɗɗa Ami? Moƴƴi. Alaa ko cemcemta ɗum no gila. Aɗa rego ga, aɗa rego ga, aɗa wayno no mbuus beɗiɗo ni. Ami haalni yam ko mbaɗɗa ko fof. Ami haalni yam ɗum. Aan holno mbaawata jaggirde Ami? Aɗa fiya ɗum haa njaɓɓa e muɗum, haa aɗa ŋata ɗum ɓanndu mum fof ni boni. Min Kumba o, min fii Ami? Neɗɗo wondaani neɗɗo, nen leli nder suudu. Aan Kumba ka kuɗaaɗo de. Ayno, jooni so mi faami, Ami ko yehi wiima kaw, min ko mi piɗɗo. Min e Ami, junngo am woota e makko. Ami ko ɗa min potti damal e foti fof ken haala. Wi kam hay ko mi naafiiɗo, wi kam noon, mais fof mi fiyaani, mi nemaani. Wala wona noon piiɗo, kam yaɓɓa e makko, mais mi nemaani. Aan, de toute façon, kala ko waawnoo wonde, Ami ko cuhlel. Aan ka mawɗo kelli faaru. Jara boom ni ka mawɗo kelɗo faaru. Ha? Ami ko cuhlel. So waɗi ko boni, so haale ma ko boni, aɗa jogii no ngartirɗa ɗum laawol, mbaasuɗa ɗum, taw wonaa hono ndaani. Njaggaa ɗum happi, jooni nen leli. Kadi aan, a fotaani, aan ko kalɗo ko mbiɗa Ami ko, a fotaani wiide ɗum Ami. Mbiya min hay dara mi wattaade e galle, hay dara mi nafata, hay huɓere nde mi jeyaa ɗum. Problème, pour hollum Ami ne arani huwoyaami tan min ndaara min ngoppi ɗum noon. Jamais min ngokkataama on sens. Amin are galle, ko woni e bébé am so ɗum, bébé am so ɗum, ko holko wawi toon. Min de mo tawi ko waɗata mi annda. Ɗo e suudu ko woni ɗon ko Allah e nuure wonde e min. An kaw, debbo, aɗa selli resdu, kadi yimma, haala ɗum ko. Won suudu ɗum, ɗo joom nani are galle, tawi ɗum kalɗa ko wona. Jooni, dewgal am min e Ami, ɗum concernani ma. A faami? Ay an, raɓɓiɗin ma. Ay an. Haala goonga an. Ay an, won noon problème ma an. Bon hannde ndiñen-ɗaa ɗum. Aan ko baaba haalanno ma fof ko goonga. Aan ko boni tan, Kumba aan, mi anndaa fof no yiima. Aan ɗo o Kumba yooɗaani. Kumba ɗo yoori. Kumba ɗo raɓɓiɗi. Kumba aan, aan, aan. Ɗum yiima feere ma de boni yo aan, aan Kumba boɗaama. Kumba wano yimɓe ɓe mbayni, wano rewɓe worɓe mbayni Kumba. Ha? Ɗo e suudu ko woni ɗon ko Allah e nuure wonde e min. Jooni a marcigala nuuru ko wawi nafɗo en. Nuuru ko nafata ɗo en. Pour moi. Nuuru ko waɗa ɗo en ko feccere feccere waɗan ɗum an kawa. Si eɗen kala ma debbo ma haala ɗum goonga, a haalani mo goonga, sa haali mo ɗum ko tawata am. Ɗo e galle an wuudu ma meeɗa towa ɗo e galle, a meeɗa envoyé ɗo haydara. Nga yo debbo ma e fof ko an jogii men. Ko mbaɗanmi? Haal goonga. Haal goonga. Ko mbaɗanmi ɗo e galle he ko an a tinata ɗum. Kadi an a anndata ɗum. Min mi hokki ɗo Ami 400, yo sood 400 tew. Ami wiɗa ko debbo ma, gandi mo hokkani bamma e sood 400 tew. An a hertara. Eyyi, jennoore alaa hakkunde men. Jennoore alaa hakkunde men de Kumba. Mi haalnima, mi haalnima noon ko potmi haalandema ko fof. Mbaɗa ɗum e hakkille ma he. A faami? Aɗa singo tan, aɗa sego tan no mbeewa majjira ɓinngel ni. Peeccu, seesa. Mi haalnima. Kadi min, fof paama min ko mi joom galle ma. A faami? Miñum joom galle ma ko joom galle ma. Rokkam respect haa timma. An wonno nehirɗa ko ɗemngal. Aɗa lele lele tan no mbeewa majjira ɓinngel ni. An ko sukku seeɗa. Min nehira ko ɗemngal, nehirɗa ko fenaande. Par ce que debbo ma nde tawata mo haalan ɗum ko fenaande kalanɗa. Ala needi. Needi woni ko ala e ma. Sabu min ko mi joom galle ma. Respect mo ndokkuɗa Nuuru o, aɗa foti hokkude mi ɗum. An a hokkira kam, min e hokke respect. Sa hokki kam respect, hokkuma respect. Sa hokka kam respect, a wawa hokkude mi respect. Jooni moƴƴi. An jaɓɓuɗa ko debbo ma ko haa sukru. Ka nafal goto, feere ma ko ɓuri. Ma tan mbawa waɗe ma. De toute façon, min mi haalnima ko ponnomi haalande ma. Wortugol, pour junngo ma memtu an. Te kaa ɗo haala so Nuura ari, so Allah jaɓi, ma en ndeglo. So tawi wa reglo, sinon, laawol nen njalta galle o. Kadi a hokkam respect, joom gallam hokki kam o. Bravo, kaw. Moƴƴi. A tinnaani ƴamete, a tinnaani tengere, hay ñande kumal nde, tinɗa ko sakke ko tinno fotini. A humaani, a seerta. Kadi a ƴamoyaani, a seeraani. So are seera, Ngandumi. An seera, seera ma njalta ɗum galle. Et puis ɗum haala ma ka nene ɓuri. Nene ɓurtine de. Ngandumi Nuuru nde humantuma 20000 jogii, min timmitimi mbaɗi 10000. Moƴƴi. Ƴettirɗa ko fenaande, a haalnaani gorko ma, debbo ma goo, e tumde haala ma ndaw haalata ni. An gorko ñakkul pullo. Haalan debbo ma goo, adde ka suudu fof taw an hay dara meeɗa waɗde. An nangata mo fadde debbo ma tew, nganndu meeɗa mo fadde baaba ma tew, a meeɗa itti mbuuɗu ngannduɗaa e galle ha ñakkul pullo, ñakkul fayida, mbaɗa debbo ma. Sa yii mi noddii mo ɗo en, en ngar haa gaayani noon, ko añde coow e nder galle he, ko añde haala e nder galle he. Njimmi noon ko kaalda e Kummba, nehaa mo nde needi debbo desaaɗo nehirtee e nder galle ni. Kummba ne foti jaggude Ami, fii ɗum haa e ɓeydo muɗum. Kummba ne foti waɗde ɗum. Waɗi ko waɗi ko moƴƴi. Kummba nehi, ne anndi fodde ma, te ne waɗi respecté kadi haa joom galle makko. O kolle o Ami noon, bone makko neɗɗo. Ami noon so bone makko neɗɗo, hollan ɗum laawol. Eey, nde wonnoo aan Nuuru feere ma ko boni ka desaaɗo. Kummba resma. Kummba ittata e ɓuuɓri, Kummba wattata e naange. Kummba yii hay baaba yiɗa Kummba. Jam alaa e Kummba. Ɗewta ka desaaɗo. Won ko ram neddi en jottoyaaki. Haa to kaɗɗa. Mara goonga welaani. Goonga welaani Nuuru mawnam. Wonaa haala ma jiɗɗa haalde. Haal ɗon ko poɗɗa haalde ko mbasa addoyde hade makko, ko mi desaaɗo ɗum alaa heen. Goonga welaani. Kono so Allah jaɓi. Desaaɗo majjaani hoore mum. Kadi so ɗum ɓennini aan. Est-ce que Kummba ne foti daraade e yeeso Ami, wi ɗum min ko mi ɓoccoonde, hay dara alaa ko mbaɗanmi e galle he, hay huɓeere nde wonaa min mahi? Haali ko. Ay, ko woni e kottal ngal, hay ni yalti. Ko woni? Hay batte alaa toon. Hay batte alaa mo. Woppa yimɓe ndeeƴa. Eey. Moƴƴi, min mbeɗa anndi aan o e Kummba, kono woɓɓe coalition mon pour waɗde min ko muusi e nder galle o, walla yaltini min galle o. Ɗum ɗoon min nganndaa, kala ko wonnoo e compte am banque he, hayri addu ɗum. Min mbattat heen, min koota. Konte alaa yumma alaa baaba kay wiyata tan konte woni, tawa hay batte alaa mo. Ko nii tan nguurɗa. Bisimilla, haa yeeso wala. Njimmi noon ko kaɓɓa tuuma ba haa tiiɗa. Nganndaa aan resi Kummba. Kummba ngel ɗo nde rewi ma tan ne manipule ma. Ha? Kummba ko wela kala ko rewnu ma ko ɗon ndewata. Miñam en jettude ay toon. Non, mi haalante. Haala ma kaalɗa heen, haade haala ma ɗum. Jooni, ko woni woni haala? Kaalen respect. Ko manque ma respect no, on woni ko respect mo mbiɗa ma, ɗum alaa hakkunde men, nganndaa. Aɗa woni haala? Min so mi dariima ɗo mbiɗa haalde ɗum. Ko ɗum ɗon ngarnoo mi haaldude ma quoi. Mais, alaa problème. Jooni a fattaama jaade? Ɗum ɗo ɗum toon mbaɗa dépassé mo. Faamdirta woni heɓat.